bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide mon e oɗo subaka alhamisa hande koye ɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto fo salminama e inde kono on manama e jettode sarenɓe min jejjita kaylal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗon ɓuura sawo hullurin caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal weltare min dañata addande on ko ɓuuri tengtude e kaɓuriji jayndedi meɗen e subaka kala ɗum noon on jiiti Baba Moussa Nia arti hande ɗum ɗon noon caggal nde ganduɗa ko mabɓo tampininomo Baba Moussa ko non tigui a yari sup mi yari heɓɓur sup alani vidde ɗum ko wiyete konfu konfu ne moƴƴe mabɓo konfu a yari ɗum de konfu mi waɗi ɗum ekkini hen fewi ko changement climatique o quoi mo jiiɗa ɗo e Dakar oɗo saaha kam mabɓugo sari ko ay sen Ndiaye en calmini ɓen juurimaɓe ko weltare jottidade e oɗo ganduɗa kadi plateau Roubino Diaydeji kono kadi ko salmindeɓe ɓen ɓe ganduɗa no kewɗen wiide fiɓɓe aadi kono kadi aadiyankoɓe oɗon aadi biladi salade aɗa ɓuuri firtude aadi bisimilla mabɓe ganduɗa ti on 4e numéro de la semaine Roubino Diaydeji noon tigui Baba Moussa ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui hen wayno yoga e jayde leydi Sénégal garti tigui e hoorejo leydi ndi Macky Sall kono tigui nden jonde o waɗi e musidɓe men jeynayankoɓe ɓe ganduɗa tigui RFI hen wayno no arti e toɓɓe kewɗe ko wayno 3e mandat ko wayno tigui jaggugol Khalifa Sall kono kay ko wayno ɗiɗon seppoji lewru mars Aissata Ndiaye ko heddi ko ko fandu almude nder jayde leydi Sénégal jayde les échos udditi damal oɗo subaka alhamisa hande ko noon tigui oɗo subaka alkamisa ganduɗa tigui jeenay lewru décembre ɓe garti tigui kamɓe jeynankoɓe les échos e natal makko kanko lamtoro Bourguédé no kewɗen wiide Macky Coumba Thimbo ene wayno ɓe mbi ko Macky se livre sans gant o arti tigui oɗon ganduɗa kay alhaali 3e mandat o holliti to ƴabbuno hanki ko ɗon tigui woni ɗo yebbi hande so yonti tan ma haale kono kay e wiide makko kanko watta gueɗe anti démocratique walla mbiyana gueɗe anti constitutionnel foof noon e wiide konngui makko ko profondément démocrate ganduɗa ti tumniɗo dosgal leydi kono kay ɗo ɗoftiɗo ɗum no handi ni caggal kaɗo arti tigui e oɗon mandat makko toon to Union africaine Aissata Ndiaye wiide makko o wawa tigui ganduɗa ko toppitade nguɗon gomu kono kadi toppito leydi Sénégal nde holliti subaka foof ene hatojini e toppitede woni sababu tigui artirde mo on poste premier ministre o holliti o maw waɗoy nommé walla mbiyen maw toɗɗo oɗon premier ministre ɗum ko caggal soggoji men local o holliti so suuɓimo oɗon joni ganduɗa tigui ko hunde nde ganduɗa watta gartam kono ko caggal ɗiɗon soggoji tigui woni nde toɗɗoyto on premier ministre jayde Vox Populi ɓe mbi ko situation politique Macky Sall arti e 3e mandat kono kay o arti e poste premier ministre kono alhaali Karim Wade e Khalifa Sall ɓeɗon jeynakoɓe namdi mum ɗum kono kay o holliti ganduɗa ti foof noon mo suuɗen kongi so tawi yonti ko amnesty walla ganduɗa kay ko wadde gracier walla gueɗe mbaɗ noon foof noon holliti maw artu hen no hanniti ni kanko hoore lendi Macky Sall kanen tawe e nder heltoto mo nden ɗon jayde tigui ganduɗa kay ko Vox Pop caggal kan ɓe garti e rapport mo Forum Civil timtol golle mabɓe ganduɗa kay ko gomu OFNAC e kolliti ganduɗa ko carence autour des déclarations de patrimoine ene wayno ɓen ɓe ganduɗa fodɓe arde kollita jawɗele mumen no yaari walla mbiyen holto tigui ndewi ha dañi ɗum noon ɓe kolliti ko hunde tigui ngakkude ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum woni ko tawete nder hello naybo jooɓo nder ɗon jayde Vox Pop caggal jayde Vox Populi ko jayde enquête ɓe mbi ko Macky Sall siffle la fin ene wayno noon oɗon hoorejo leydi Macky Sall ɓuuri artude ganduɗa ko nguɗon batu jagorde ñalawma hanki o arti ala haali ɗiɗon karelli walla mbiyen violence e nder nawetanuji leydi Sénégal kono kay holliti ganduɗa koye bonnugol stade uji bonnuji dingre ha e gueɗe mbaɗe noon violence mbaɗoto to Rufisque kono kay yiya e nde ɗon haare wonnode to arène national hoore lendi arti hen kono kay holliti yo foof ganduɗa ko loske ha laaɓa ko kewno Rufisque e mayde guel ɗon cuhlel arti no heewi kono kay o waggini konngui faade oɗon jagorɗo coftal ɓalli Matar Ba nde waddata junggo e jagorɗo justice jagorɗo konuji kono kadi wadda junggo e oɗon jagorɗo ganduɗa ko joguiɗo gueɗe nder leydi ministére de l'intérieur gam kay lamdude foof kono kay yiya ɗeɗon golle foof juɓɓine taw kay ko alda e tana foof en mbayyade stade taw kay ala violence ala ko way noon Aissata Ndiaye ɗi konngui hoore leydi suuɗ ɗum koye ngunno batu jagorɗo ñalawma hanki o jayde Futurs Médias l'Observateur Futurs Médias e natal ganduɗa tigui on plat dahin ne waɗi ganduɗa ɗum ko wiyete limon ene waɗi ganduɗa tigui so fomi e gueɗe mbaɗ noon ene wayno Dendam Aliou Diagne walla Dendam Mamadou Mbaye moɗon tigui gonɗo kunul mon ɓuuli quoi yiide natal ngal ɗo limon Aissata Ndiaye dahin wonɗo walla maroɗe ɗum ɗo ko dahin
hey powarde dehinoɓe mbi ko boɗeje coyi kono kadi ganda ko le danger en sel ay san dia ɓurtugol ñamele ɗe ɗon taw kay ko lammo battere hen ɓe kuliti tigui ganda ko kenen tolno e sappo e goho ɓe ganda tigui haqqille mumen ɓe fiɗɗiti oɗon banggue taw koye ɓesgu leydi Sénégal mbaɗi alerte walla mbiyen mbaɗi e rango maggini ɓesgu Sénégal nde ndento wone ñamele kono kay ko watte e ɗeɗon ñamele saabu tigui ɓe kuliti ko hunde wawde addande tana ɓesgol men kono kay ko hunde nde ganda moƴƴani e cellal ɓalli ɗi e caggal kaɗo ɓe garti e violence ɗo e nder leydi Sénégal Aissata Ndiaye agression Aissata Ndiaye ganda ko kidnapping Aissata Ndiaye ko wargoli ganda tigui wiide jaynankoɓe l'observateur oɗo subaka ko loskoɓe mbaɗi hen drame sociétal ene wayno nder leegal jiya jomum en jogui jaseje taw koye ganda naate nder leegal naate nder galleji guitte kahe jannade taw koye ganda wona jamma wona haydara taw ko nangue hoore karɓe gatten hello jeegomo hello jeeɗiɗo holko saburo ɗiɗon alhaaliji ɗum woni ko tawete nder jayde Futurs Médias jayde quotidien le quotidien ɓe mbi ko awo ngo rewani lawol manama pêche illégale dans les eaux Bissau Guinéenne ene wayno laaɗe ɗiɗi ganda ko ɓesgu leydi Sénégal Aissata Ndiaye pawama hen juuɗe laaɗe ɗeɗon noon ganda kayi ko laaɗe gomri to Joal e diwan ba toon ene wayno noon ɗiɗon garda côte Bissau kañumen tigui jaggui ɗeɗon laaɗe kono kayi caggal ɗum ganda ko ɓen awoɓe Joal mbaɗi kidnappé ganda tigui ɓen ɓe ganda ko awoɓe ɓen ɓe ganda ko militaire marin taw ko nayo ɓe ganda tigui jaaɓe to Guinée Bissau ɓe jaggi ɗumen kono kay ya police ganda kay ko mo Mbour faye mabɓe juuɗe kamɓe ganda ko ɓen awoɓe jagguɓe ganda ko ɓen militaire uji marin ene wayno noon ɓen kala sappo e jeegomo ine juuɗe ganda tigui ɓeɗon dadiɓe to falde Mbour ɗum woni ko taweteɗo caggal kan ɓe gatti ko wiya oɗon stade mo Ngalandou Diouf moɓe kolliti ko autopsie di mala gacculi e potoji Aissata Ndiaye on gazon kuɓɓaɗo ɗiɗon ganduɗa ko versaire uji ganduɗa ko kelari foof noon vitre uji ganduɗa ko moññaɗi foof ɓe garti hen hello tataɓo hello jeegomo jeyanenkoɓe Madiambal Diagne ɓe mbi ko l'autopsie d'un mal ene wayno ɓe garti hen no hannirta ni kono kay ɓe garti e wasde yoɓede oɗon so ganduɗa ko bourse de sécurité familiale ɓe mbi ko la poste met les bénéficiaires au supplice kono ha joni de ɓen keɓani koppareji mumen jeyde libération no kewɗen wiide so wona scandale tan ko les révélations Aissata Ndiaye no kewmi wiide jeyɗo jayde libération walla ardidemo yiɗande ƴeeye kanko loskat o wittat ko moggini walla men ko sorni o sorta poste finance oɗon caɗele tawte toon hakkude tigui ganda kaya ko on Saliou Fédior e on Abdoulaye Bibi Balde ene wayno noon ɓe gatti agent principal holto ɗeɗon koppereji ndeyi Aissata Ndiaye jaynenkoɓe libération mbi ko au cœur d'un pillage à huis clos koye nder mabɓe kamɓe liggotoɓe nder poste finance kamɓe tigui ñami ɗiɗon milliard uji ɗi ganda tigui leydi men Sénégal 1,5 milliard cowteɗo ɗo ganda ko ñamama holto rewi kono kay ɓe kulliti kamɓe jaynenkoɓe ganda ko libération ɓe mbi ko guiley ganda ko darorɗe lewru juin 2021 haala kaɗon jaltino ɓeɗon ndew jooɗi hen kono ɓe mbi oɗo centre financier mo 709 millions pawɗi 441 399 francs CFA manam capanɗe jeetati kala temedere jeɗɗa kañum tigui wonno e oɗon encaisse ko saabi ganda ko tardugol joɓɗele ɓeɗon joman pension en ene wayno ɓe kolliti ko ɗeɗon koppeje ñamade woni sababu ganda tigui kalde ɓeɗon gaari ɓe kollo ɗumen ganda ko kalis yaltan taw kalis so ar taw ko ɗeɗon koppeje koko ñama ko ɗum de woni ko jaynekoɓe libération ɗo ɗo suuɗa jayde las ko dawri jayde las arti tigui ganda koye accusation ganda kay faade oɗon directeur général Bassirou Ngom ene wayno noon Babacar Faye oɗon tigui tumimo oɗon hoorejo CNR noon ene wayno ko alhaali ganda ko gagnogol ganda kay ko oɗon marché mo ganda tigui ene tawi alhaali oɗon hôtel Mama Birama taweteɗo to ganda tigui ko Ale Pape Gueye ene wayno won ko toon tigui ganda ko alhaali o ɗumini o wi caggal nde walli oɗon tigui ha heeɓi ganda kay ko gagnade oɗon marché hôtel Mam Coumba Banga ene wayno noon ko toon tigui oɗon jamfirimo sababu nde ɓeɗon noon kolliri ko chantage wondude tigui ko oɗon gorko yarno e mabɓe kono kayya o holliti Babacar Faye wonde de hay budɗiɗi heɓata e mabɓe saabu tigui Babacar Faye wiide mumma o hollinimo so tawi tigui o wallimo ganda tigui o heeɓi oɗon marché mo hokku ɗum e 20 millions e ɗeɗon koppereje ɗe wonni gagnade 300 ganda kay ko millions e oɗon marché kono de ɗeɗon koppereje woni ko janfi ene wayno noon kan haala woni ko taweteɗo caggal kan ɓe garti ganda tigui ɗum ko wiite ene wayno bella partition des douanes ɓen duuneɓe ganda tigui ene keeɓa ganda tigui wone gueɗe kono ralentissement percé du terrorisme ɗum ɗon kala gueɗe ganda kay tawateɗe e nder dunde Afrique ɗum woni ko tawete e nder jayde las quotidien jayde le soleil ko dawri guendirde le soleil national ene wayno ngal ari koye oɗon fannu coftal ɓalli kono kay on gorko baɗɗo ganda kay ko gueɗe ganda kay ko payodinde to dunde Europe Aissata Ndiaye hay so tawi ganda ko leydi France ɗayimo on trophée Lev Yacine kono de
ANPS association nationale de la presse sportive ɗawani Edouard Mendy wonde ganda ko petto ɓurɗo mantinade nder dundu Europe taw ko ɓiɗɗo Sénégal najo woni sababu hokkude mo oɗon trophée kanko Edouard Mendy kono kayya Jean Barthélémy Diouf oɗon kadi woni fetto ɓurɗo mantinade local ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kokki ɗum kono kay meilleur équipe ganda tigui fair play ɓe hokkama ɗum ɓeɗon ɓe ganda ko les lions de Big Shocker ene wayno ɓe mbaɗi décerné no hanniti ɓeɗon kala hokkaɓe ararayi taw kayya ko gomu ANPS ɓe kolliti noon ko 40 rédaction sportive ɗo e nder leydi Sénégal ko kañumen tigui ñaawi ɗum noon kono ko kañumen tigui kokki ɗum noon e gartugol noon on hoorejo ANPS Abdoulaye Thiam ko kanko tigui waɗi oɗon décernation ɓe kolliti noon Edouard Mendy e Jean Barthélémy Diouf e ɓen kala toɗɗaɓe hen ma keɓoy trophée ji mumen e lewru mars ɗum ko caggal coupe d'Afrique des nations ɗum ko tawte nder jayde ngue nder Losol jayde stade coftal balli udditama coftal balli e natalla on ganduɗa tigui l'entraîneur au Draglax ɓe wi ko contrat rebours au mois de la CAN Aïssata Ndiaye kene hedde ganduɗa ko coupe d'Afrique des nations hande gonne ko le 9 le 9 janvier ganduɗa ko arbitre wutat coup d'envoi guel kawgel to leydi Cameroun kono mbi ha joni ganduɗa tigui honko lohi honko ngakki saabu ha joni ganduɗa ko o en mbasi ganduɗa ko Krépin Diatta on jogorani yaade kono kadi ganduɗa ko Ismaïla Sarr ko incertain Kalidou Koulibaly ko blessure artati koye darde lewru janvier kono Aliou Cissé ɓe mbi ko doit rebâtir tous ces couloirs ene wayno Saliou Ciss mo ganduɗa on goto woni titulaire e nder kolo mum taw kay ko latéral Aïssata Ndiaye ko ngakki woni heewi wiide jeynankoɓe Le Soleil ɓe garti joni ha joni ganduɗa ko LDC Ligue des champions ene wayno Barça hanki ganduɗa tigui rutinama guel ɗon kawguel wiitengel ɗum ko Europa League taw kay rutiniɓe les Bavarois Bayern Munich Aïssata Ndiaye lappude ɓe piggal bongal e haalandema tigui ganduɗa ko on gorko Leroy Sané ne marki bi payodinɗo e wiide jeynankoɓe ganduɗa ko stade Aïssata Ndiaye hakkude Atlanta Bergame wondude e Villarreal ɗum ko hanki tigui ngalon potal wonno e fonno wadde kono kay haaɗi ɓe fettude ko neige telliɗo ha heewi to leydi Italie tenti to Bergame toon tigui puttal ngal ha fonno wadde kono kay Villarreal woni ganduɗa ko on club Boulaye Dia ko hande tigui ɓe battite puddal ɗum woni ko tawte nder helo jeetato nden jaydi stade Aïssata Ndiaye ɗum woni ko sifa e kele garane jayde leydi Sénégal oɗo subaka non tigui Moussa Niang garane banggal gongal e ɓoore meɗen wonde woni tan banggue ko ɓuuri ko ganduɗa kañum woni fait divers walla gueɗe rendo noon oɗo subaka alhamisa hande Moussa Niang arta tan koko l'observateur dawri waɗi hen losko ko timmi expert uji sappo e goho mbaɗi hen losko mumen ha daari mbi yiyete Sénégal no lamɗam ɗam hutorte ni mataw ɓurti e ɓarmeji ɗi Moussa Niang noon kono wiyete ni neɗɗo ɓandu muɗum ne sohli sukara kono so ɓurti adda rafi ne sohli lamɗam kono so ɓurti adda rafi Moussa Niang won gueɗe ɗe ganduɗa yete hande so ɓurti e ɓandu neɗɗo tan addata ko tampere ganduɗa yete ena wonay ɓandu neɗɗo ha addana ɗum tana ɗum ɗon noon ene ƴewtinda ɗo e nder leydi men Sénégal hayso tawi ɓe ganda goni expert uji kalan ɗum yimɓeɓe koye mumen ina gandi hande no hutorto banggal lamɗam ni Moussa Niang ɓurti saabi ɗum noon koko ganda ina ɓeydite ɓarmeji ɗi e saaha foof ene adda hen color ne waɗa colorant ji nder hen woni bouillon ji ɗi noon pour wasde wiide ko oɗo walla ko oɗo goto fof ma femme ina anda ko Moussa Niang ɓeydite e barmeji ganduɗa saaha won barmeji ganduɗa Moussa Niang ina defa ha defta tawa memani ni lamɗam ko bouillon ji ɗi tan moññete hen waɗe hen tan ha ganduɗa yete an sohlata ni wadde barme oɗon lamɗam te lamɗam ɗam ɗon ganda a waɗani hen kadi ɓanduma ina sohli ɗum ko ɓurtinɗa hen ko ɓanduma sohlani ɗum koko ganduɗa dal ina jiiɓi Moussa Niang daññode hen ni mataw haqqille e expert mataw ina moƴƴanno hen arana en holko lamɗam ɗam ɗo wawi addude caɗele e neɗɗo Moussa Niang lamɗam kewɗam moƴƴani e debbo cowiɗo Moussa Niang lamɗam kewɗam moƴƴani e joom tension Moussa Niang lamɗam kewɗam moƴƴani rafiji kewɗi yo yimɓeɓe kadi ƴewtindo e ɗiɗon banggueji ɗon kam ko rewɓeɓe kalete saabu ina anda Moussa Niang e defirde men ko rewɓe ɓuuri hen hedde ko noon tigui Aïssata Ndiaye ɗo ka defirde men ko rewɓe ɓuuri hen hewde hankkina mi hokkuma tan exemple ganduɗa koye nder Fouta jiiya babiraɗo heeɓa 85 ans walla 90 ans taw ne ya guese te no tourone rema nangue wulde kono ganduɗa alani ko alimentaire mum ñamele ɗeɓe ñamannode e ko ñamirata hande o jiiɗa Aïssata Ndiaye ne wiye mayɗele ɗi ne kewi kono ɗeɗon ñamele ɗe jeeya mayɗele no kalɗa joni ganduɗa ko lamɗam so ɓurtini adda tension hewɓe leelo jamma tension irto
l'irréparable so produit jomum yalta aduna wiya pourtant hanke ko maw hirto leli ɗo hebnom yewta tu vois ɗeɗon ñamele ɗe mbaɗa ko exclure e worgoli ɗiɗon walla mbiyen e ɗeɗon maydele deuxièmement no mbiɗa ni kala ko ɓurti rufat walla kala ko ɓurti moƴƴani ɗon tubom mbi tout excès nuisible ndara hanki jomum defanma maaro taw waɗani hen moññani hen taw fullani hen defanma boolo ala ko heddora hen taw tout est naturel woni légume o woni liɗɗi ɗi woni maaro ko fof ko local ñaame taw ganduɗa ko ala fof ko woni hen chimique ala fof ganduɗa ko ummi hen usine ñaame par ce que Allah o waɗi usine aji makko heewi ko lammata ko itti e gueeji wona lamdam maaro ko reme e nder guesa itte ganduɗa ko légume reme e guesa itte liɗɗi ɗi gawe e maayo guitte holko keddorɗa mbiyata ma mbatta maaro drapeau maaro ko ma wonta drapeau no rouge jaune vert mbaɗa hen hay suhara ne waɗa e maaro ɗum noon ko wargoli ɓoli expert uji ɓeɗo soɓe namdi ɗum expert uji goɗɗi yoɓe jiime ñamdu ganduɗa ko tubac walla jiima ñamdu ganduɗa ko naara a yitani fulla mais kamɓe ɓuuri en sellude kamɓe ɓuuri en jogade longévité hande wire aysat jiya wattu teskuye kala to jaaɗa e restaurant ji e ma taw booluji ne keddi holko taguen heddo wona yimɓe ɗum nande par ce que ñamen seeɗa sukkere a sukkete buyoŋaji kew deftaneɗa seeɗa a gasno a gayni a wawa impossible pour ñama te aussi pour mbaɗa digérer ko tout à fait un problème wire o ƴeewoy limon en ƴeewoyni hanka ñamoro a ñamano haaliduma heew joɗɗaɗa aɗa yewta a tinta min mbaɗirta digéré ɗon e 19 heures taw walla 18 heures taw ne heeɗi hande noon ko no mbiɗa ni ko woni ɗo ho kañum woni partout dans le Sénégal wasiyade yimɓe ni wagginteɓe ɗiɗon koni ñamelde sa panduma yawat nayi wuute cellal ma a heɓata ngal jiɗɗa ni kadi ganduɗa ko balɗe juɗɗe mom mi sikkani de Moussa Niang mi anda ko lamɗam ɗam mi anda kono joni kam cellal ina satti cellal ne satti no feewi Moussa Niang ñamelde c'est pas ñamele ɗe ko hen jeeya tigui kañum woni numéro 1 tawde neɗɗo so finima haccito ma wotto ma hirto ñamele ɗe ɗon koko addata tampere te kañum addi tampere Moussa Niang ko ɗum hassere ko ɗum ɗo wottere ko ɗum hirtere ko noon tigui ko lamɗam haccite kañum wattete ko kañum hirtete ko noon noon Moussa Niang ɗum noon ko salminde tan e goga hen e hettiyankoɓe walla won hen hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nomin coftorto saaha foof e waɗoɓe commenté ɓe ina jeeya hen tokaram Aissata Djiggo toon to diwan mo France mo ganduɗa kañum woni Yumum Pindi TV joom Mantola Joly enen lelɗo si kono kadi Ousmane Sow Samira Diallo oɗo mo ganduɗa kanko woni Ousmane Diamanka e kadi Moli Mangane kañum ne koto diwan mo France woni on calminama on juurama koye ɗi konngudi Moussa Niang guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude adi janggo aljuma so Allahu lamdo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno ni wonno e bammo Moussa Niang heɗone banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane séréer mo ganduɗa jeeya hankadi koye halpulare arti majjunoɗo arti